Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en gari e windande men joyeɓire ko ɗo da o haaɗi ko jangete e da timmi hande. Sami holli on da o so masirama a, mi holli on da o so masirama i, mi holli on da o so masirama e, mi holli on da o so masirama o. Hande kadi oɗon kolle da o so masirama ugasi. Teskede masɗe pula ko joyi tan, wodi ko a, i, e, o, u ko foƴani ko, wodi ko a, i, e, o, u. Wadde noon masɗe ɗe jangata alkulal ngal. Tawde noon kollama ba o, da o kay on kollama ɗo waɗi a ɗo, ɗo waɗi i ɗo, ɗo waɗi e ɗo, ɗo waɗi o ɗo, hande ko ɗo waɗi u ɗo kalten han inchallah. Wino noon oɗo ba e oɗo dane nandi ko ha ganda so wayni woni ba, so wayni woni da. Wadde ko tuskita tuskiya wonata ɗo mbawa sernude ba e da. Kofa ɗo noon wonta ɓa, kofa ɗo wonta ɗa. Wadde ko ɗo woni du, ɗo woni du, ɗo woni ud, ɗo woni ud, ɗo woni dud, ɗo woni dud. Ay ɗo ko dud, ɗo ko dud, wonanji. Ɗo ko du, du, ɗo ko ud, ud, ɗo ko dud, ɗo ko dud, dud, dud. Ɗo non ko filla, ɗo tan haaɗi. Wo tan ko du, du, ud, ud, dud, dud. Ɗum ɗo woni ɗum ɗo ha hadma jiɓade cikka ko ɓeydi ɓeydaki. O tan woni oɗo, oɗo wonti oɗo. Wadde ko ɗo tan woni du, ɗo woni du. Teskede ko u mbaɗɗa hen mbiɗa du, foɗani wadde a fotta mbiya du. Ɗo ko u mbaɗɗa hen wadde mbiyata ko du, teskede ene foɗi. Ɗo ko ud, u mbaɗɗa hen foɗani. Ɗo ko porgal ud, gasi. Ɗo ko masgal hakkude mbaɗɗa u o mbiɗa dud. Ɗo u hakkude lumbi dud. Wadde ɗo ko du, ɗo ko du, ɗo ko ud, ɗo ko ud, dud, dud. Windande mon joyeɓire nde Dental Dina TV on wonɓe hen ɓe ballal mon yo rewɗo yetto e kees men 77 906 80 mbaɗa yayali jiya WhatsApp o ngara to yiɗa jangol ko lesto ndewa ɗon jangoya less. Ga ɓuranma noon keddoɗaga hatta ɗon ciftora ballal ma e jingere ma e jangde he. Yo ke noon de famde. Ɗo ko ba, ɗo ko da. So kofal waɗi ɗo, kofal waɗi kofal mbiyen ɓa, kofal ɗo mbiyen ɗa. O non ko ba, ɗo ko da. Ko da o non jangaten. Ɗo ko du, ɗo ko du, ɗo ko ud, ɗo ko ud, ɗo ko dud, ɗo ko dud, ɗo ko dud, ɗo ko dud. Ɗo tan kaɗata ɗum ɗo ko filla. Gandata wo tan ko du, du, ud, ud, dud, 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 dud. Ɗo ne famɗe yitere kono ene winda ko heewi, ene winda ko heewi kono noon mo anda anda witan du, du, ud, ud, dud, dud. Ala eto ƴettude kuƴol ma e karne ma aɗa winda aɗa haala, aɗa wiya du, aɗa winda, aɗa wiya du, aɗa winda,
aɗa wiya ud aɗa winda, aɗa wiya ud aɗa winda, aɗa wiya dud aɗa winda, aɗa wiya dud aɗa winda. jangde teskuye tan namdi. Allah walli en noon da o masirama a yawti. Allah walli on da o masirama i ɓenni. Allah walli on da o masirama e ɓenni. Allah walli on da o masirama o gasi. hande kadi o masirama u timmi. hankadi ko jangete e da gasi gasi ko ɗiggi tan. kala ko winda e da a jangani taw ko dama masiraɗo a o, dama masiraɗo i o, dama masiraɗo e o, dama masiraɗo o o, dama masiraɗo uwol ka wawa. kala ko winda kadi ko fati e da a gayni ko jam jam tan jaruɗen hen ha mbawa ɗigginde, mbawa wawde wañitade, mbawa jangude law, mbawa law, dawa law, keɓa law, kebnamin hen law. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah ren. kadi da gasi timmi. sen gari kadi naturen e ɗa inchallahu taala. kadi gandon da e ɗa tan ko gotum, ala ko serni da e ɗa so waɗon kofal ngal. nde hofaki nde wiye da, kofal ngal ɓeydo tan wiye ɗa gasi inchallahu taala. onon gacci hakke o jeere kadi en kaaɗi ɗo windere aroyre nde ko ɗa janggoyte inchallahu taala. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. alhamdulillahi bi alamina. on jarama salam. nanon haala, jaɓon haala, mbaɗon hen balle moɗon e jingere mon e duusa mon e galle golle.